Mama. Ala, min mi muynani kosam mama. I, wadde sa waɗi, ma waɗi sa waɗi ɗum tan mi annda. Sa waɗi ɗum tan mi annda mama. Min wonde min ko tanam nehani mi saka muyninami. Min ko nenam muynimi. Te ko karɗo kandi ɗum. Ngara tan ko haalande information oɗo. Jon kay moƴƴi. A jarama, mboɗo mi hoota. A jarama. Nisa, aɗa wujjini wutteji tan, aɗa wujjini sikkuji, aɗa oldini wutteji tan, ƴeeɗa fo aɗa fena. Kumba kadi nanni kam ɗo fitina. Kono noon ko haali ko goonga. Koma hadde ɗo ni. He, he. Ko nan ƴakkaɗa noon? Oh. Ma haalu hoto ñamɗa. Oh, bébé, c'est mon fille, comme ça. Saɗa, ala, an ko ni pinirirteɗa? Aha. Ah. Wonde cukalel, a defta voisin hokkude mino respect. Ah. Suuji taw ko 2 ans jaari ɗum.